Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Général Farba Sali Seck, yurmeende Allah wone makko. Eɗen nganndi ko 21 septembre 2013 o ruttinoo joomiiko. Jooni kadi woni 21 septembre 2022. Noon woni duuɓi jeenayi o suddi leppi leydi, leydi suddi mo leppi teddungal. Ɗum noon yo Allah yurmo mo, yaafo mo, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe fof. Ɗum noon eɗen njiɗi waɗde ɗo yeewtere raɓɓere, jubbude seeɗa nguurndam makko. Tawi kadi haa hannde eɗen tuugni ɗo e deftere makko nde o winndi, wiyeteende Geele Naange Mula Goo. Ɗum noon koye ɗum njiɗɗen faade jooni, so Allah jaɓi. Fuɗɗoode deftere nde tan, eɗen njiiɗo ngol ɗo jimol, tawi waɗi ɗum ko miñi ko Mamadou Abdoul Seck. O wi laaɓi ko ngawlaagu woni wutte leñol, cuɗaari wiyooɓe mbiimi ko laɓol. Fuuta ko ngesa, ngawlaagu woni gallol, kaɗowol ñaayngal kadi wonori keerol. Ngawlaagu wonaa tan semmbinde ñaagugol, ko cuusal e caasal coomodi konngol. Mbele tafde worɓe haa ndiwta kulol, sagataaɓe tiinnoo mbele daɗde ñiŋol. Aduna ko yolnde, ñande fof ko dawol, kirndol walla ni doƴol. Ko yaadu kala mbaadi ɗacce bolol, mo alaa heen gowlo fof heɓataa ciimtol. Ɓee dariiɓe e wuurtinde aadaaji leñol, saliiɓe majjinde ngonka men e peñol, haralleeɓe ñeeñɗuɓe tafooɓe konngol, ɓe mbakkaaki fetel kono tawa poolgol. So wiyaama Farbaggel Dagana haa Njorol, Gede Horkoƴere ina saangi Jowol, ko seksegɓe cosaan ronnduɓe gorol. 26 fiilaaɓe lefol, hannde noon yontaa ko gooto e geñgol. Ngorjaan Farbaggel iwdi e ɗaɗol, ƴellitɗo ngawlaagu ko aldaa keerol, moƴƴo mo hay gooto alanaa jennol. Guurtinɗo enɗam gorol e dewol, jaadiiɗo laamɓe, sehil giɗo leñol, mo annduɓe e alduɓe ɗaldata konngol sabu hoolaade hakkille mum e peertugol. Farbaggel noon mbiɗen ko lefol, ko keccuɗo duuɓi e galle o gorol. Hannde noon yontaa ko Farbaggel leñol, mo alanaaka nanndo hay laawol gootol, moƴƴo Mayram Gata e Bookar Jubbol. Gorle so njirliima a yontiima piilgol, aan kam wiyetaake a ronaani lefol, kadi a suyrtaake a haandaani maggol. Ɗum ɗo ko miñe feetere jeyngol, piyanɗo mo deftere ma inniri nde leñol, winndi nguurndam ma waɗan ma jimol, sibu goram anndude ka neɗɗo daarol. Banndiraaɓe sehilaaɓe, hannde eɗen puɗɗo ɗo lefol walla boom leppi haala jogorɗi waɗteede ko yaawi deftere walla defte. Firee ɗemɗe keewɗe fuɗɗoraade Pulaar, sabu ko ɗum woni muuyaande kaaloowo. Hannde njiɗɗen ko ɓamde yeewtere walla jeewte e neɗɗo ganndaaɗo, ganndiraaɗo jogaade humpito mawngo ko faati e cosaan men, enen Haalpulaar en. Neɗɗo ganndo, keewɗo faamaamuya to bannge asko, daari, daarti, ciimti, golwole e pulareeje e Haalpulaar en. O wiyetee ko Salli Bookar Seck, o jeyaa ko e hinnde Awluɓe, ɗum ne ko Awluɓe galle Farbaggel en. Baam makko wiyetee ko Bookar Jubbol, neene makko wiyetee ko Mayram Gata, ene yettee Sam. Neene makko e baam makko fof njeyaa ko ɗo Horkoƴere ɗo. Ko jannguɗo asko, ko jannguɗo daari Fuutankooɓe, ko heen o wuuri. Ko ganndaaɗo, jiɗaaɗo e renndo ngo, kettaaɗo no feewi, mo Haalpulaar en mbaɗanta golle tiiɗɗe hannde o sahaa. Hoore makko nde ko fawru mawndu, hannde renndini ko heewi ko seerti. Ko ndeen huunde noon hannde o felliti yaltinde, yeewtande aduna o, nguurndam makko, huunde e ganndal makko, huunde e ciimti e daari Fuuta e Fuutankooɓe. O jibinaa ko e wuro Horkoƴere, hitaande 1944. 44, 1944, e wuro wiyeteengo Horkojere, e nder falnde Damga, e nder reedu Fuuta, e diiwaan Matam, Senegaal. Horkojere ene wiyee Birom Digi, ene wiyee Jaɓɓe Sule Njaay, hango wiyee Gelleeji Birom Demmba Doongo, hango wiyee Wuro Koli walla Wuro Bida Saare Laamu. Won wiyooɓe ngo kadi e Daara, kono Daara ko Ngijilon wiyetee noon. Ngijilon noon ummii ko e Horkojere. Ko nde Almaami Abdul wiyi ene yiɗi cukkunoowo ɗum juude gijili nde, joomumen ko ndañi toon fof nawa, ko dañi ɗumen fof ɓama ɗumen, Ngijilon ummii. Ko ndeen koliyaaɓe ɓe mbaɗi fetelaaji mumen, ɓe pelli haa rewo, Teccaan en, Dinndi en. Nde golle maɓɓe ɗe tiiɗi nde, Almaami Abdul wiyi ɗum ɗo de ko Daara. Watti wiyeede Daara wuro koliyaaɓe, fagganaango ngo anndaa joote, wuurɓe tufam e kajam, ɓe nganndaa bone meeri. Watti yimooɓe mbiya Horkojere ko Daara, Sinthiou Garba ko Daara, kono Daara ko Ngijilon. Nde o jibinaa ɗo Horkojere ɗo, omo haala, o wiyi njibinaami ko e galle Farba Gel Farba Ngenaar. Jannginɗo mi asbo gadano ko toharam mo nginniraami, kanko ɓuri ɓooyde jannginde mi. Kanko e baabam njiidi yumma e baaba. Kanko holli mi kala ko worɓe ina mbaɗa, tuggi ndema haa awo. Tawmi ko baabiraaɓe nayo jiiduɓe yumma e baaba. Kamɓe fof baabam woni gardiiɗo. Haɓe njogii banndiraaɓe rewɓe ɗiɗo ɓe ɓe njiidi yumma e baaba, e banndiraaɓe rewɓe njoyo jiidaaɓe baaba. Haɓe njooɗi ngondiigu hay laawol gootol wuro meeɗaani nootaade hare maɓɓe, wiyee ngare ceernden. Haɓe ngondi e mawniraaɗo jiidaaɗo baaba ina wiyee Bayya Buuɗi. Miɗo wondi e baabam togos ina wiyee Abdul Jubbol. Minen fof ko kanko tokaram o, kono baabam Salli Jubbol janngini min. Kanko janngini min seɓɓe e deeniyankooɓe. Mbiɗo heewi seernaaɓe noon. Baabam janngini kam aduna no feewi, o janngini kam haala. Kadi o tafi kam e jikku makko waawde masalaha aduna. Ngam ndeen Horkojere, Sincaan Padalal, Barke walla Waali, kala dewgal ɗo boni walla hare waɗi, wiyetee ko fade haa Ifra Jubbol ara, baabam ara, so ari tan feewa. O janngini kam ngal gollal haa ɓurti momi heen. Ngam hannde ɗo njaaranmi aduna ɗo, mi humii 45 dewgal, tuggi ngal joomum yii yiɗi nulimi, haa ngal njiyammi joomum ƴeewmi, haa ngal njiimi njiɗanmi joomum ndokkumi kummi. O janngini kam kanko baabam kadi ko anndunoo e asko, woni asko labboyaaɓe. Kanko kadi janngini mi pental haa mbaawmi fentude ko waawaa. Refti heen ko Igiw Farba. On min ngondi Jowol e Kayhay e Giroy e Giray e Ngijilon. Min njaadi to wiyetee Dindi, tawi haɓe njehi toon, haɓe caatindoyi. Ngonmi e rondaade toon caabeeje ko ɗanni. Ndeen nduttitiimi e Ifra Farba. On jokkanimi jaŋdam. Ceddo gooto mawɗo ina wiyee Seega Abdul janngini kam ɗoon. Nde ngummotoomi Ngijilon, tawi pelle ɗe fof ina njiddini. Kanko mawɗo o janngini kam hay taarih. Ngam ko kanko haalani mi wonde ɗoon ɗo Ngijilon ɗo, nde ɓe ngari ɗoon nde, cuuɗi gadiiɗi waɗeede ɗoon ɗi mbiyetenoo ko Guuluuli. Kanko haalani ɓe no ɓe ngummorinoo Horkojere haa ɗoon. Caggal ɗum maamam Iila, ko on neenam innirimi, kala lewru koorka o waɗata ɗum ko Horkojere, kala caatungal o waɗata ɗum ko Horkojere. Ko Abdusalaam Kan nawi mo Kanel. Ko baawɗo asko taarih, ko baawɗo asko e taarih tooroɓɓe Fuuta. O janngini kam ko heewi e taarih. Ko ganndo no feewi asko e taarih. Min ko kanko janngini mi Siiseeɓe Ɓunndu, Aalawɓe e won galleeji seɓɓe majjunooɗi. O janngini kam kadi innde Allah. Ko caggal ɓeeɗo fof, hankadi Ifra Farba jokki kam. Buubu Abdul, bammum Sammbo Buubu e Gañaaɗo en, ko on janngini kam asko seɓɓe e ko heewi e taarih e keeri. Buubu Jibi Juulde janngini kam. Usmaan Buubu Jibi Njanoor, on janngini mi Njanoor naaɓe fof. Saada Baydi Sammba Amadou Aljuma, kañum haalani mi holko addani Faamina wiyeede Faamina. O wii nde Bambarankooɓe ngari ruggude nde, ɓe mbii taani ko biyeteeɗo Sammba Waali Njamu, ko on jeyi leydi ngondi ɗoon ndi, on haɓi e maɓɓe haa fooli ɓe. Kolongal ngel wiyetee ko Kolongal Jooɓɓe. Ɓe mbiyata mo ko Tuuri Daado woni joom ngol pucci. Faamina ko weendu wonndu laawol Barkeewi hakkunde mum e Horkoƴe. Konngol ngol ko Ifa e Mina, firti ko baaba amen nanngaama, ɗum addi ngol konngol. Siley Alasan Sammba Hammadi Siree Saalum Sileymaani, on mbiɗa seeddatnoo e mum wumre, janngini kam asko e taarikaaji, omo holla mi hay keeri. Habi Mammadu ko yummum Abla Yaya Demba Jubayru, ko ɓii Mammadu Sileymaani Seydi e Kajjara Fune Jibi Sire Karimu. Ko gorgol mum Sammba Usmaan Sammba Mamuudu Haymuudu, on woni ceɗɗo gadiiɗo rokkude mi puccu, on ne janngini kam. Mi haalan Altine Sammba Daawda Birom Malaaɗo Pennda Aali Yero Paati Sammba Hamme Guurno to Sinthiou Garba. On ko debbo yettetee ko Sumaare, o jeyaa ko e galle biyeteeɗo Biram Malaaɗo Yahra Tamaki. Pullo Ummu Dado Bokar Hammadi, Demba Sire Kajjar Sire Ndumbe Takko Hammadi Mamuudu Kumba Ɓooyi, on yettetee ko Faal, jeyaa ko Sinthiou Garba. E Moyo Amadou to Saŋe, Hammadi Koorin, on ko Jooɓo, iwdi mum ko Horkoƴere, hoɗi ko Saŋe. Yummum jeyaa ko e galle Njuga he. Ɓeen fof njanngini kam. Seernaaɓe am ina keewi, ɓe ɓuri 40, mi waawaa haaldude ɓe ɗo e ndee ɗo deftere. Nde o jibinaa ɗo Horkoƴere ɗo, o tawi ko neene makko woni afo to bannge rewɓe galle ɓe, caggal yummum baam makko biyeteeɗo Kura Abdullahi. Neene makko ko kippiiɗo, moƴƴo, pottoowo yimɓe. Kala ko naati e o galle, ko Alla e neene makko reeni ɗum e nder o galle mawɗo mo Alla waɗi diirnuɗo ɓesɗo. Nde o jibinayi ɗum, pelle makko ɗiɗi dow e pelle makko ɗiɗi les, e nde o wondi e mum nde fof ina pooɗondira mo. O wondi e maɓɓe e ɗum, to ɓe njaha fof ɓe njaada e makko, so ɓe ndemoya, so haa ɓe ngawoya, so eɓe njaha raddo, fof tan, fedde ummiinde fof yaada e makko. O wi gila nde naatami fedde, ɓe ngoni e fooɗondirde mi hakke pelle tati walla nayi, wootere kala ina wiya koye mum njeyaami. Goomu ngu o joginoo, naatnuɓe mi mum, tawi ko kañumen kecci mo, ko Mamadou Ifra Bouda en, Demba Wawnde en. Kono goomu ngu o yiɗi ko Amadou Babali en, Samba Silman en, Dem Mamadou Sidi en, Bocar Seydi en, Samba Labbo en, Buubu Camɓe en, on haɓe njaada haa Wumre. Ko baawɗo puccu no feewi, kanko e Idi Gawlo mbaddetenoo. Edi noon ɓuri mo hoyde leydi. Kala ko Edi ina waɗa, omo waɗa hono ɗum e puccu haa heddi darnde jullaare. Hay nde Wul Dadda arata njillu Fuuta nde, waalinkooɓe nulan ɓe. On sahaa ko Mamadou Ablaye Soule woni koolaaɗo kuuɓal waali. Ɓe ngarani ɓe, ɓe tawtondiri ɗoon e safalɓe waawɓe gelooɗi e sarankulleeɓe waawɓe pucci. Kamɓe fof ɓe ngari ɗo Magaama ɗo. Ñande mum ko kanko Edi nawi Araaraay. Nde ɓe ngari haa ɓe paandi laamɓe ɓe to njooɗii ɗo tan, Edi waɗ darnde jullaare haa laamɓe ɓe fof ngummi ndari. Omo haala haa hannde, kanko Farba Salli, yo yurmeende Allah won e makko. O wi, ngadimi waɗde golle tiiɗɗe fof ko njimaangu baabam Salli e Ablaye Mberi mbiyeteengu Beede Ceerno Isaa Banaaji. Refti heen ko ndimagam mbiyeteengu Afo Ngenaar e ndimagam mbiyeteengu Fedde Fotaani. Ɗiin ko tiiɗɗi. Mbiɗa fiya e majji koyngal e leydi, nanal e ñaamal, mi daasa, mi waɗa sasa daafara, mi waglito e puccu tawi puccu ina doga. O wi kala ko fuutanke ina waɗa mi waɗi, sabu mi waɗi hay ñogo, woni yahde waaño jamma, a yiyata koyngal ma, so on ngari cakkoɗon, tawa jawle ina ñogi dow leɗɗe, pellon. O wi ko min fof sakkiti ɗannaade e fedde amen nde, nde waɗi noon jinnaaɓe am ɓe calimi ɗanno gila law. Heddi mbiɗa e leydi he, to nanmi ganndo asko walla taarih fof, mi yaha to mum. Nde puɗɗotoomi ɗannaade, ko baabam ina jogii puccu ina wiyee Celɓol, kanko joli e oto, kanko e neenam. Min o waddimi e gorko biyeteeɗo Mamadou Malal to Teetingel. Min ngabbiiɓe haa min njolno e ndimaangu ngu. Min mbaɗɗi, min ndewi e laawol Jolof he, gure biyeteeɗe Ribo en, Gante Paate en, Taayif en, haa min njetti Kaolack, ndimaangu ngu yeeyaa ɗoon 7000. Nden njiimi gorko biyeteeɗo Yero Liidel. On hamin kawranno kono ko e sarooji, nde waɗi noon kadi mi woniino cippirteeɗo tiiɗɗo, ko mi corotooɗo bonɗo. Mi sippiraama Boosiyaaɓe, Poolel, Barkeewi. Mi juumii ñaaki, mi addii njuumiri haa heewi. Mbiɗo waawi hay awo wiyeteengo subuku, woni awo jamma, awreteengo jawle, tawi ko e dummbuli. O wi njontidaami Barkeewi ko wiyeteeɓe Hammadi Tuurel en, Mokori en, Samba Jammel en, Gañaaɗo Buubu en, Baru en, Kuya Saako en, Samba Jammel en. Ngijilon kadi mi heɓi ɗoon fedde timmunde, worɓe e rewɓe fof, kamɓe fof haɓe njiddimi. Hay nde ngummotoomi toon, Bellam Welingara, ko wayno Muttar Jallo en, Hammadi Faati Bojel en, Abdul Samba Kaalidu en, Duusu en, Mayram Bojel en, Duujel en, Samba Huley en, Laka Mbaar en, Samba Idi Siley en, Pullo Seega en, Bokar Mayram en, Jaayndi Njaay en, Mammadu Takko en, ɓeen fof ndenndi sunaare kootol am. Nde ɗanniimi gadunol am, njaami Ndakaaru, ngartumi, njooɗtiimi ko juuti. Hankadi jinnaaɓe am keblimi, njaami Ndakaaru, ɓennumi Bamako, paami Boobo Jula Sow. Ɗoon teddinaami no feewi, ɓennumi Kodduwaar, ngol laawol paami haa Kongo. Hitaande 1964, 1964, Samba Ousmane Sam Mamoudou nayimi Makka. Laawol am weli sanne, ngartumi ndesmi hitaande 1965, hitaande 1965. Hitaande ndesanmi nde, mi yaadi e baaba men, min njehi waynoyaade gure Ngenaar ɗe, ko wayno Saŋe en, Waali en. Dewgal ngal waɗi dillere mawnde no feewi sanne. Nde yannge nge ɓenni, njaami Sinthiou Garba Poliyaaɓe, njaami toon durngol, hawri e dewgal Miika. Ngol laawol mi teddinaama ɗoon teddungal ɓurtungal, ngam mi soggi ɗoon kolce jeeɗiɗi. Gila ndeen hankadi Ngenaar roondii mo, fukkaani mo hay gootol. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, maa taw ko ɗo kaaɗten. Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗum ɗo ko jubbannde wonnoo, tawi ko kanko haalnannoo en nguurndam makko e nder deftere makko wiyeteende Geele Naange Wula Boor. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.